alhamdulillah rabbil alamin yeɓe yankoɓe Nangue TV duwaw yurdu o gasi sabu ko wutira wasif o woni taggede inchallah. alhamdulillah min Seydou Ba alhamdulillah alamin min fof en mbi ceerno Diom Waly machallah en mbi ceerno Diom Waly enen ɗanniyankoɓe kala alhamdulillah alamin Ba alhamdulillah rabbil alamin machallah jetti bandiraɓe kala jarniɓe no fewi eɗen gandi hejjiyankoɓe dental Dakar gartino hangue kikiɗe mbiɗo ceerno Bachir Ceerno gonde kañum artino seeɗi hejjiyankoɓe alhamdulillah rabbil alamin min yiide en ceerno kala subaka ko wiidemo Diom Waly ceerno alhamdulillah rabbil alamin eskey alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah min mbi ceerno Diom Waly alhamdulillah ɓuri en yawour alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e waɗo ɓen ñalawma amde woni altine ñalawma gabɗo machallah hawre 15 lewru men juin taw ñagguiɗe nogas jeegom ɗo e wuuro Tittungo Madina Gounass e nder galle ceerno sara juma mawɗo ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ko weltare mawde jaɓɓade hangue kikiɗe hajjiyankoɓe dental Dakar Madina Gounass ɓe jeehe jaam ɓe kajji e jaam ɓe garti ɓe tawti ene dow jaam e cellal kisal alhamdulillah rabbil alamin kadi ko weltare no fewi ko ɓeydare no fewi no fewi no fewi no fewi kala hemnoɓe yaade hajju hikka yo Allah nawnaɓe kadi yaade laabi ɓe keɓani yaade kadi yo Allah rokkuɓe kamen kadi no jaari alhamdulillah rabbil alamin ndewno kanjum ko noddede so Allah noddima toon tan ɓe joguiɗa a jogaki dañƴa dañani tinɗa tinani Allah nawnante ma adda majjiyaɗe Allah moƴƴo tedduɗo wima hikke wonnima biye alhamdulillah rabbil alamin noon so Allah hoddiri yawdema a yahat inchallahu mawla non yettiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne en camni dendagal ko tawete leydi Amérique leydi Europe nan kadi ha tengti France Espagne Italie Belgique e leyɗel tekkiɗe kala enen kadi Afrique ko kala Gabon Côte d'Ivoire Cameroun machallah Sénégal Guinée Gambie Mali foof machallah leyɗele ɗe foof min jaɓat hakkillaji nder ko watte ko machallah jettaɓe ɗe jardaɓe no fewi non kadi waɗe duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin no ceerno ara joni en puɗɗima nande dande Ceen Bar mo Ceerama Ndiaye mo ganduɗa ko kañum yewtat ceerno kañum yimata sara ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin guila gurnam jinnaɗo makko mo ganduɗa ceerno Amadou Ndiaye alhamdulillah rabbil alamin Hamadou Ali Salli mo ganduɗa Salli Taraɓo nder juma makko Madina Gounass kanko yaharɗo on kadi ceerno Siraji An ceerno Hamme Keɓe machallah en jettiɓe no fewi e dariɓe dande lam alhamdulillah rabbil alamin machallah en jettiɓe en jarniɓe no fewi machallah alhamdulillah rabbil alamin non yeɓiyankoɓe Nangue TV non ceerno naro joni inchallah mawla joni jiyen oto alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin
alhamdulillah oto ari seydi ba skay machallah seydi ba skay skay alhamdulillah hande ceerno yarata ɗo hande waktuji hoɗe ɗum ko jama skay sattide hande satti diwde heɓe ɗi waktu ardi fof ko jama waɗata kañum dental ngal e aduna e joni gurdam eɗen cellal ha heewa Bashir Thiam alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV e mbaɗi duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin skay weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin on jii jonde nde on saaha koye inɗeli he wona ceerno Ibou Oumar Thiam alhamdulillah rabbil alamin e nder yeɓiyankoɓe Nangue TV won gadduɗo miijo wonde kala ne mbaɗen duuso ngo ha gasi haɗo galla ceerno ɗo yen eto ƴettude gooto e yimɓe dental ngal hay woda ko ƴetti konngol muɗum hoto foof hayso juutani inchallah ɗum ne kadi min ƴeew feere muɗum inchallahu mawla bate salatul fatiha duwaw inde ɗe e goto o e joom haaju en kala ñakonoɓe duwaw amin amin donc Mamadou Dia machallah mo leydi Amérique kanko wonɗo inchallah Mamadou Dia ko ɓe paye dollar machallah kono Amérique to jooɗi machallah Amérique ngaɓe jeeɓi ma jii ma keptin kanko wonɗo alhamdulillah rabbil alamin no dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala ane gartugol ceerno Ibou Oumar Thiam alhamdulillah rabbil alamin Abdourahmane Abdourahim Diallo kañum addata sajjade ceerno Ibou Oumar Thiam nde salatul fatihi laabi tamanɗe jeeɗiɗi
فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الحمد لله رب العالمين. جورama ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu yurmodirde yafondirde rekkondirde juuɗe machallah puisque holdete ko goto alhamdulillah rabbil alamin iɗande bandon jiiɗani hoore alhamdulillah rabbil alamin puisque ceerno ibn war ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno ibn mar ceerno e ceerno Abdoul Hayy Diallo alhamdulillah to men dirde machallah ceerno Ibra Mar Ceerno فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الله جاب دعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم alhamdulillah ndi ɓeyɗo rewɓe ko rewɓe ɓundunkoɓe rewɓe immi ko diwan ɓundu ene ma ɓundu ko wiyete mbahanaɓe kata ñebbe e horeɓe toon gimmi gaɗa ko ziyara ndeysan ɓe garde hono mo ganduɗa biyetede Mouhadji Dieng almami mbahanaɓe alhamdulillah alhamdulillah machallah noon yiiɓen koɓe Nangue TV en garda julɓe ha ɗo en garda julɓe ha nder galle ceerno hen weltare moɗon no feewi bandiraɓe ɓundunkoɓe bandiraɓe ɓundunkoɓe gimmi ha toon diwan ɓundu gaade ziyara ɗo e teddungo mo jomum wonji fof ko hoɓɓe gimmi ko diwan ɓundu aynima ɓundu mbahanaɓe ete ñebbe on diwan fof e guure mum takkiɗe fof dendi ɗo to deblaɓe ɓe machallah ɓe garde almami mabɓe ganduɗa ceerno Mouhadji Dieng on lomti ceerno hamne en ceerno alhamdulillah noon jeeɓen koɓe Nangue TV on gartanama tan on ñaganama jaam en jetti bandiraɓe kala en jafnimaɓe hano hannirta ni ya amin ya rabbal alamin